yake jonde majalisa hitorndu gwamnati diwal Gombe mabo executive council meeting lis ardigol Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɓe tabbitini kuuɗe tati hawta ɗum nafturki ko ɓuri naira metan temeɗɗe joyi e capanɗe jetati ngam yoɓunki fukaraɓe jobdi timminki jande shakare andilaka SSCE nde hitande ujunere ɗiɗi e capanɗe ɗiɗi e joyi. Majalisaru ndun tabbitini nafturki ko ɓuri naira metan temeɗɗe joyi e capanɗe tati ngam heɓunki hitorndu shari'a nyiɓanga kesum koronje ɓe bo tabbitini taskaram buwuki e laɓɓinki jande malla jangirle enta jawleji hakkilki jamu pamari andiraki primary health care centers. Hakkilo gollirɗum shakkol kabaruji aadi enta eltu wonde honorable Miji Nyawa Arɗo Tilde mo ardini moftordu shakkol kabaruji ɓawo jonde nden andini non ɗum. Ha jawabol mako hakkilo gollirdu andal Professor Aishatu Maigari andinta fukaraɓe ujuneje capanɗe ɗiɗi e temeɗɗe nayi e capanɗe jeɗiɗi e jeɗiɗi heɓi yoɓanaki jobdi timminki nden hawtaɗum e fukaraɓe jangirde kawtal hore iga diwe 19 nder waylare Nigeria andiranga Unity School malla exchange student ɓe yari 110 e fukaraɓe jangirde gajiɓe capanɗe joyi e jetati e fukaraɓe jangirde Arabiya joɗoɓe jarabawa NBAIS ko hewti 219 e fukaraɓe 1368 joɗoɓe jarabawa NAPTEP enta fukaraɓe 1823 joɗo jarabawa WAEC o andinta hitande fu gwamnati nden ɗo yoɓana fukaraɓe ɓen iga jaɓuki laamu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ha hitande 2019 o wanginta hikka jobdi nden nyaman cede ko hewti metan temeɗɗe joyi e capanɗe jetati e ujuneje temeɗɗe jetati e capanɗe jeɗiɗi e temerre jeenai. Professor Aisha ɓeddi andunki dow majalisa wangan tabbitini taskaram wuwuki e laɓɓunki jangirde e jawleji hakkilte jamu pamari ngam laɓɓunki diwal nden enta heɓuki andal e jamu tabbiti ɗum. Professor Maigari ɓeddi e wi'uki marɓe hajaki ɓe yi'ata ko ɓe nanata be special education center min mbiyanake 58 mo timmanta secondary school nden bo min e hore am dillata makarantiji ɗin min dara ko ɓe gaɗata to ɗum waɗi mi waɗa sannu en to ɗum waɗayi mi hola to mi tibbita bacci jahorɓe jangirde ɗon janga to ɓe bindi jarabawa ɗum keɓe 5 credits including maths and English daga 23% joni we have 63% getting 5 credits and above. Ha jawabol mako hakkilowo gollirɗum kuuɗe ci'eji enta jahali Honorable Usman Mai Jama'a Kallamu andinta majalisaru ndun tabbitini nafturki e metan temeɗɗe joyi e capanɗe tati e ujuneje temeɗɗe jeɗiɗi e capanɗe jeɗiɗi e temerre go'o e capanɗe ɗiɗi e jetati ngam sodugo koranje e kare kuuɗe ha hitorndu shari'a andiraki Sharia Court of Appeal nyiɓaɗum kesum ha diwal nden. Kamal Hammajo kode Radio Enta TV International iga lamorde gwamnati diwal Gombe, Nigeria.